Allah rokkunomi demgal pular kay ko demgal Allah rokkunomi gandal pular mofti gandal Allah rokkunomi demgal ruti wati demgal neɗɗo darowi no wattami bagal mami Jo. Ça va? Jom kam an ɗi dessin ji tan kewɗi koɗi ngoni. Jom an kaldani. Ɗi dessin ji tan ɗi gasata jamma ñalam suka e koɗi ngoni. Arrête yaay atam ligo wata tan mbid ligo ar wadi pertivé quoi. Atay kam liggéey a selni kam yalla wol ma. S'il te plaît atam konti liggéeyam. Jom. Anatti julde anatti lotade anatti ñamde jom dessin jamma ñalam sukay kikide ko di dessin ngaji kewdi ngoni te so mbiɗa haalde ma mbiɗa yiɗi somi wima yawat hunde mbaɗa jom rewni ko kalanmi ko a nanani ɗum de jinmi ko ndewani mbaɗaya ko mbimami ko Ya mbiɗana pintrobe min jida dum do jetta pa dum e danam taw kam beddes addi tukkudolam quoi je m'en fous de pa kay dande adandi ko jinmi so mi wima yawat hunde yawat jom rewe fede ndamdu jiido yaay ndiyam ndewana kam waktuji Allah di nyama min miya C'est ma mère. Ne t'inquiète pas, ok Haïdar. Ok yaayam rek wulat nii rek mais hakkuna mi hay gor waan Haïdar. Ok? Te pa moom gi jere la yam quoi, yaayam. Haïdar. Encore hein? Ok. Mais ça aide bu naan ngal. S'il te plaît. Rien de. Jo. Mukanza. Joni yandani mako haalude foto. Jo hande ndeke hanga. Joni natti hay atelier. Ka nder suudu ndu fof tawa. Jo kam an mbar ɗum ko jam. Jom. Mi yiɗa ko mettuma de. Mi yiɗa hay goto wonma ko mettuma e dow leydi. Ha jofte debbo. Jom debbo anda. Haaju mum ala e ma. Woƴƴakama. Tinani boom aɗa taga. An gona ɗo aɗa maaya. Mette. E heege. Hunde debbo ma andama. Jom. Aɗa mi faynami de. Te ko jiyanmi ko welani. Ne. Ala boy men o ko jiddam. Ko jiddam ha ngandana worma. Wawi dem gilli jidi mon ni poti. Mbeɗa andi kay. Aɗa andi? Mbeɗa andi kay. Mais no gandirɗa ɗum?
jom min jimin ma Allahu akbar Nen s'il te plaît reera ganjam même ko ne reera ganjam ayam poɗa ɗo jungo jom aɗen fayne jom mi ala e adunam sona an saɗa waɗira ni min weltotako de anani bonna ɓernam ɗeɗe jom taɗan min mbiɗa hursinma an woni adunam woni lakaram sa waɗi ni min mami welto ay min antandeñi aku mudi dan boku ini berusin banget otak kelewan Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anga daro nder salma fota turi dum do. Baddan tan. De. Kumboy. Arsel. Gamta. Baddan tan. De. Kumboy. Jawal. Gamtu. De. Arsel dikay. Masha Allah. Musukarde. Kamo wudi? Na jeyna ko wadi. Ande na kam bayri isindir. Ay de ko rawal. En ci jon tel ko ngal ngala leyti. Ni non ta. Ci badde. So ko ngal lela no kumboyam. Suka ma wede hande e bittinde mi galle mo gaddunɗa ñimar mum mi noddi ɗum ha ari galle joni laabi tati alhamdulillah kadi ko mintere ko joom garade no alhamdulillah joom garade sukaɓe jeenaba ko ɗiɗon kono ene ɓittinimi e galle he no feewi debbo e gorko o fof ñande kalnanmi teŋelle kay ala on kay koko mbinamami ko tan wi tan hankañe joni ko doole poti takki mbindiri mulas haydara waylay koko ɓeydi hama min mban ƴewmi hakkillam est ce que min ɓe ngala baba goɗɗo soɓe ƴeewi no yummaɓe wayi moƴƴude ni ene yummaɓe wayi hursinde men ni ene yummaɓe wayi yidde men ni e kamɓe no ɓe mbawi surpitade ni ɗum jakana hani horo andude hol feere so wonano oto wiyeede baba yalti min kam mi yahanmi kumboyam afhaala woni jiiɓi metti haalde metti faaru metti boytaade subhana ko noon afhaala woni de min kam mbiyanmi tan ko alhamdulillahi rabbil alamin yo tan wodni Allah sabu goƴam ne wonno ya waawno suka o ya yi suka o suko wallahi min mbawde sabu koko mbinomami ñandede ko tan ɓiɗɗo ko paso ko ene weli wona jiɗɗo fof kadi daña wallahi ɗum noon koko hesdi ko wayɗi muusi e maɓɓe kono yama ɗo e dumunnaji garoji ɓe gowta situation so weli an ko anani neɗɗo no wiye ñaam tew ha kaara taw ngalani ƴiya hono ni sabu bonande ɓoyde ne wawi rewde e joomum kono noon ɓay tan omo ara e galle he a heftinimo omo ara e sukaɓe so ɓooyi tan ma nattu ara so ari omo adda kadi o ardata jamma goto heddi kay ko mi rigginama mi addamo ha gorgol makko wimo o ko gorgol hay ɗum ma yirunamani hay ɗum ma wadde hay ɗum ma wadde kono kam mbiyanmami tan kam e sukaɓe joni ɓe ndiyam koɓe dongal leɗɗe kecce ɗe Allah n andi eɓe muusi ko taki aduna o hande bonde neɗɗo arat woytanadema caɗele mum tawamo goytontoɗa woni wonde capanɗe jeeɗiɗi hono ko makko an mbiɗa ko taton alhamdulillah min ko goote nani wiye tan ne hanqinami min kam nani min komi babba ɓiɗɗo mi yiiɗa ko metti joomam ni ko muusi ɗum
e dow leydi mi yiɗa neɗɗo waɗa ɗum ha jofte kadi debbo no itta hakkille kadi min wima debbo natti hay gollade no haniri debbo tan no bonna golle makko tan yiiɗa takko anta takko nani allahu akbar o natti liggade hankadi ko suko debbo tan no diida jamma e ñalawma suko kay kikiɗe ay sala so wonano komi caliɗo hay kañum ko nate makko tawata suudu makko kam haalum haalata o rewi ni watti ko somo ñaama huccita koye wonomo haalda e on omo wiya ɗum nayi ñaama min ñande jiimi ɗum nde gongolam ko heɓi ko teppere est ce que ɗum welani e gootel kañum de min de joom ko sehila so ari galle to yewta yewtude tawi denɗi ko hen ñanden min kaldi ko heewi mi haalnimon mbimon aha an goto min jogi taade kam o teñella ko ni way hande ko yumma e min fof ko an goto wi Allah hay teñella ko hen jeeya sagata ordata gorlo o wallahi ko hen no jeeyade am min de ko mi haalanta ay ko waɗatami ko mi haalatantama ɗum sese tan sukaɓe ko sese jaari o sese mum bonna ay no mbiɗa kam yomi walle ɓeye min ne walliram noon gotelam ɓayni sehilma ne horsinma Allah danda en ko wanno to wattude inchallah mbiɗa ñaaguima ɗum mballitoro ɗen tan muñal de ham ɓesɗo ne aani no mbiɗa ni a wayade goppa a wawa weddade a wawi yeeyde ko muñal tan muñal tan ɗum noon mi salminima bisimilla ma kay mi salminima ɗum tan garnoma habbudema mi ala ko ɓurma homboy wallahi de e mbaala jam amin ya rabbal alamin Allah ne andi mi weltima ko mi ɓuuri weltade mi weltima no feewi gandam ɓuuɓen feewi wallahi an ka ɓinenam ndeysan mbeɗa horsinma so haalde gonga mbeɗa jiide heeɓa kono ko an ɓuuri ɓarndir wallahi ko sedde de jarama yalla waɗan en jam yalla fewnan en ɓesmu ɓen mbiɗa salmina Dieynaba so eni so mawno so Allah jaɓi salmina tokaram kora wallahi mami haalamo o ara yiidema de jam fono mata ko ganduɗomo Jom ijam Jom ɗe gueɗe kam ko ngoy min mboɗo jooɗi guila juumi futu gueeƴi ha joni mbi jooɗi mbiɗa fanma ngaram mbittoɗaɗi naata Jom hirande ma nde noon Jom Jom kaccitaani ni pari Jom wayde hande keɗen ɗo dari ko woni Haydara nani ko woni Haydara hanke aɗa wirti kam ɗo aɗa felmo kaake nanɗa uddida e nder suudu maɗa min namdo ma ko woni mbiya kam Haydara darɗa ɗo joni kadi mbiya kam Haydara haalnam ko woni pardon e hanki mbirtimam ko mi salminanimi quoi mais nene hanki yindira e rugi quoi mo woni rugi ɗum suku debbo gonemo ɗo e peinture tous les jours eyyi noon bon hanki min jindiri min jewti quoi mais o wi kam kanko wora celluɗo han feewi par ce que wonde ref goto ref ɓerde quoi te o yi docteur makko
Ini berapa mayat kok? Iya. Kon ɗum fof e waade noon ari yar ngulɗam kam joni ko subaka law après kaltoyen hen. Ne Na su deb garo amul problème wonde dañ ko rek toppale ha maaleykum salam. Ça va we? Ari selli Mawɗum fe? jam won toon? Jam tan e? Bismillah. Galle waɗi? Ami celli? Jam tan. Jam tan e? Mbaɗɗa e tampere? Mawɗum. A tawa neɗɗo e damal galle? Dama galle? Non non. Tawani hen toon hay goto. Wadde ma to ko majjuɗo. Gonke ça va? Bismillah. E ma fi mi duwani mama de yalla yom moƴƴere Nene juuman? min ala ɓinguela yitere yiyata fayta ko mbaɗanɗa kam ñandede pharmacie ko ay yolla hakkite hen do Wadde nden ko an wonno? wallay ko min won ari selli Jam tan ke? wona ɗum woƴi holno mbaɗɗa jiɗɗa galle Min? Ko joom andidimi ɗo? mataɗa andi joom Eyi mbiɗa andi joom ke. ndeysan andi gotelam Andi joom ko ɓiye? wallay ko ɓiyam en ɗam ɓeydima ari selli Jam tan e? machallah Mawɗum? jam tan kay Jam tan. wadde kam ko ƴewata Kanko ƴeewme en. dal mi noddama ma fi aɗa jooɗi Ayi mbiɗen jooɗi. alhamdulillah Joom? Ça va? Ça va bien. Baik. Ça va we? Ça va? A pari? Waaw baik. mbaɗa kon yalto Oui, on peut y aller joni quoi. mata ka wonani jalta Non, ça va. Ok way. mbeɗaandi ɓinguelam ge ko Eyi mbiɗa andi mo. Comme jiɗi wattu min jaade min jalta seeɗa. ala caɗele rentinde jawdi saɗani saɗi ko rentinde hey man kañal la kañal hey fay waktu o waktu yoni ɓi julɗo yo juulat ceerno ɓi ceerno kala yomo juulata wona ɓi juulɗo fay waktu hen juulat yaade goni haajum koye dewal Allah jeeya min koye bammade Tengel Assalamualaikum. Waalaikumsalam. no mbaɗɗa e tampere no kasma awe jam kam fof celli kay alhamdulillah no mbaɗɗen tampere ɗum celli kay mawɗum bisimilla ma baba tegel a salmindeɗe ma o ko min tegel salmindeɗe a salmindeɗe ma Moussa calmodire aleykum salam Allah rokkunomi demgal pular kay ko demgal Allah rokkunomi gandal pular mofti gandal Allah rokkunomi demgal ruti wati demgal neɗɗo darowi na waddami bagal mami